tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓokki walalde wocci barkewi dungela ko on waktu yoni ha to sare suki kame siwre camɓe ha to doggo kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal balɗe 15 kala ko fati banggue activité ji coftal ɓalli kala koko yowa ɗo ɗo teska jaam duumiɗo fuɗɗima artude nder gendi leydi sénégal to leydi mauritanie caggal balɗe jeeɗiɗi kuppugol internet gendi leydi ndi jamma hanki o internet arte leydi ndi ɗum ko caggal nde seppoji mbanno toon ñande altina ha fenma talata to yontere yawtude dowtonde to leydi mali nelaɗo hoorejo union africaine yettima to leydi mali joɗodima e colonel Assimi Goïta gardiɗo union africaine holliti ma union africaine ɗoftodire laamu leydi mali ko fate banggue juɓɓingol sumgoji référendum tijjaɗi ñande 17 nduɗo hen lewru to Guinée Conakry enseignant ji tati bedda e kaso ɗum ko caggal hankinde ɓe nanga toon to kanka aɓe ballita yogay élevaɓe ko fate banggue kawguel guel hinde examen kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Tchad Soudan ha to Nigéria kame jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno jibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa ceerno jibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en kollaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem e moride nonne kadi jabet e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar so tawi anoddimo arokkimo indema e inde nene ma wo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ceerno jibisi ne jogui lekki keesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula ene nelde e kala banggueji ene itta dabare kami humre kala sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele wo ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedinayi mbuuɗ so tawi ko ƴewgal so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 ceerno jibisi ne jogui miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon tawete koto Nouakchott to legal nettek so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o caabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire caabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa caabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala
caabune laaɓal lallitaare are men adde men ko jama deppo maɓɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Diom ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi heen jokkodirta koye oɗon kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkunde nawele e demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe maɓɓe faade caabune laaɓale lallitaare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi heɓde caabune lallitaare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare jeeɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jeheten ko ha toon to cuuɗi men dumga wuro Alpha taw yintona Khalifa ceerno Mouhamadoula Amin Ly wonande yewtere nde o yuɓɓinno ñande capantate goo lewru me woni alhamisa jewtuɗo eno walla yewtere nde o yuɓɓinno wonande alhamisa jewtuɗo yewtere ndena a fatuno koye gueɗe oɗo saaha guuraɗe e nder rendo ngo no feewi taw kadi ko fedde almudago nde o ardi taw kadi ko nden fedde yuɓɓini oɗon ñalawma kanko ceerno ñande hen o suuti konguɗi makko wa arte haalde woni jikkuji guuraɗi ha tenti kadi woni comportement ji gonaɗi wonko wona hande taw kadi diine o ne wencita ne waɗa caggal gueɗe cakanede goɗɗe ne mbaɗa yeeso taw kadi yimɓe kala ne puttine guite hay goto haalata wa arti ko fate banggue kalifandi e kalfowo e kalfeteɗo no wano hanki guila to banggue eddaji jomumen ha yekkume e dewle kala ha tenti noon to banggue dewle eddaji rewɓe ha tendino eddaɓe ɓen halfaɓe e ɓen ɓe kalfaka wonande eddaji ɗi kala no mbayi wa arti kadi e haalde ko fate ɓe guilay teŋeji e gonka dewle hande guilay kumal e gueɗe parɗin fannuji kala wa arti e haalde gueɗe needi gueɗe rendo ha tendi kadi to banggue diine o holliti kala ko wona diine wona qur'ana kala ko wona qur'ana wona gonga kono kadi o holliti oɗo saaha mo gonɗen kala ko haali o fawi koye qur'ana ko neɗɗo noon kala kene haala yo faw e konngol Allah mbiya ko Allah wi taw koye qur'ana walla ko nelaɗo wi e hadis celluɗo walla ko sariya wi walla ni mbiya ko Samba walla ko Demba wi taw wona tan jomni fipindo e hoore mum ene majjina yimɓe ne haala ko wela wa arti kadi ko fate banggue wonande neɗɗo haade mum fittoyde demude galle janani yo fitti demar galle mum ɗum noon fuɗɗoto koye almuɓe ɓe yoɓe ɗaccu wonande ndiɗo gamri e ɗi bawɗi hande so tawi wonti almudo reeni qur'ana ne ɓaara walla waɗa dewgal way tan hanti kono concerné ko bawɗi ɓene konga ɓene gama ɓene piya ngaylaji ɗum ɗo henna kala wona gueɗe jaaduɗe neɗɗo wawi yimde manta nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam taw ene weeli naata e nofuru taw wondani e bawɗi e buubaji o arti e yañade e gueɗe kewɗe no feewi kono kadi ne gasa ma en bismoyo goto e tawtornoɓe wonande juɓɓude ndiɗon golle eɗen jewte kala garten hen ha ɓuura yaaje keddoɗen ha joni koye Sénégal nokku biɗeɗo jifere ko ɓandu yiita toon wonande ɓen awoɓe nayo
majjunoɓe hen goto ɓandu mum yiyama on watti nayabo ɓalli jiitaɗi kono noon ɗo saaha gardiɗo awoɓe walla mbiyen coordinateur awoɓe taweteɗo nder diwan o holliti ɗiɗo henna ɓalli yata wona banggue hedde Ziguinchor giwi caggal e seppoji bannoɗi ɗi kono ɗo saaha loskoji enen jokki e nder ndiɗon mbadi jeheten ko toon to commune mo Madina Ndiaye commune mo Madina Ndiaye taw kadi ganduɗa ko wuuro o wiyetego Lannaru e wiide jayde Umedia kame Seneweb ɓe kolliti wonande hanki o ko tona musɗo waɗi toon ɗum ko caggal nde gorko goto nottotoɗo Moussa Mika kam yooɓi fittandu mawnuma kame jumsude mawnum kala nden noon dogi yiila yiita kañum e hoore mum kene warti kono andaka taw holko jeeya oɗon a sababu kala Cheikh Adjibou Soumaré gonnoɗo hoorejo jagorɗo e laamu Abdullahi Wadda kam noddita hande gonnoɗo contrôle judiciaire ko fati banggue konnguli ɗi o haalno milliard uji 7 ɗi o wino mbete mawlindi Sénégal rokki ɗum Jean-Marie Le Pen wonande dawriyanke mo gendi leydi France sarɗiyanke bannoɗo jillu mum e nder leydi Sénégal ko hande o nottoyi wonande ngoɗon noddandu ngo a noddano keddoɗen ha joni koye nder leydi Sénégal influenceur goto taw ko jaydenke baɗɗo hoore mum jaydenke walla baɗowo yewtere ko fati banggue yogay réseaux sociaux e hoore muɗum woni biɗeɗo ndeyi dakka Touré kam jaggano waɗa garde à vue hanki noon wo darima yeeso wonande police loskowo eɗin loskoji noon won vidéo goto mo sakti on vidéo noon firti hen ko noddude fitina e nder leydi ndi wo holliti o noddani fitina waddi ko yiyande makko kono hande o jogude darade e yeeso procureur ene gasa o ɗaccite ene gasa kadi o ɓennine toon to kaso Amadou Ba kam woni hoorejo jagorɗo leydi Sénégal woni kadi jagorɗo coftal ɓalli gendi leydi ndi holliti balɗe 15 dartinama kala ko fati banggue coftal ɓalli ɗum noon ko ha gendi ndi ɓuura wonde e jaam yogay gueɗe puɗɗitima e nder leydi ndi ko wayno école aji public privé kala bis Dakar Dem Dikka banque aji wonande gueɗe kewɗe kay puɗɗitima hayso tawi woni won gueɗe kewɗe kelaɗe no fewi ɗum ko jillu hanki jagorɗo jangde towde leydi Sénégal woni Moussa Balde kamen sete mum timmuɗo toon to ikkada woni université Cheikh Anta Diop o yii toon gueɗe bonnaɗe toon bonande bonde no fewi 30 auto woni ko duppa toon taw ko autoji personnel kame bisuji nawannoɗi ɓen gollotoɓe toon saluji mawɗi kene nawa ujunnaje 3 neɗɗo ko wayno campus muɗum kala gueɗe kewɗe duppa toon bonna bonande bonde no fewi ko ganduɗa ɗereji kewɗi kame kayitaji ɗin étudiaji kala oɗo saaha gonti ndondi yeehi ha laaɓi ha wi ceera kono kadi yonnaka hen hay a seeɗa hewɓe bois sacré nangganoɓe e ɗiɗo hen seppoji taw giwi ko toon to Casamance ene gadda to Dakar janta e ɗin seppoji hen 15 mabɓe nangganoɓe hanki darima e yeeso darima yeeso lawol kono nawta mbaɗa nawta to parquet hande poti darade e yeeso procureur ngam andede beele ɓe jaggete walla ɓe ɗaccite kamɓe noon koɓe rewɓe loosaɓe toon to Colobane e nder immeuble goto woni hen kadi loosa koye banggueji goɗɗi kono kadi andaka taw hol adduɓeɓe e ndiɗo hen a mbadi keddoɗen koye nder leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to Ziguinchor jeheten ko ha toon to Madina Gounass jafoɗon taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo wonande hebloji jaydiyankoɓe yuɓɓinama toon to Madina Gounass. Waleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdullaahi Saar mi salminima no fewi mi salmini nagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o dinama ñande 3 enayi korse woni lewru gonɗen ɗo ndu yuɓɓinama ɗo e nder wurmetetongo Madina Gounass taw noon ko heblo mawgo heblo pattam lamo fodde kay radio ji 50 kala radio fodde yimmum ɗiɗo gaari tawtede gon heblo e gardogol Hamme Amadou Ly Ousmane Makka Ly e Abou Gaye e dennagal walidi ɓe kala kuɓal ɗen balɗe ɗiɗi woni bandiraɓe kala weltare ñalawma gadano goto kala jangguinama holkoni jayandiyanke no jayandiyanke hol sifrade no jayandiyanke fortowade ko yiiɗa ɗum e ko aña e muɗum kono kadi jayandiyanke taw ken habra ya taw ene holkisi ene loski ha andi ene yuɓɓi e nder lawol nde fuɗɗo yaltinde ñalawma ɗimmo kono kadi jangguinama e bandiraɓe e nder heblo ngo wonde on jayandiyanke
juɓɓinowo yewtere holno fotata waade gila addoyde élément ji journal ɗi hawa yetto hawa rotta ha yimɓe kettoɗuma naftoro kono kadi on juɓɓinowo kadi yewtere kañumne kadi holno fotata waade kadi ha wawa yiɓɓinde yewtere muɗum gila kode mo invite e ɗen gaɗa kala bandiraɓe kollin weltare men mawde e faamu kewde mo keeɓi e ɗeɗo balɗe ɗiɗi jawtuɗe ɗi hebloji mbaɗa ɗo e mudditongo Madina Gounass ñande altine 5 lewru ndun waɗama ñalawma mo ganduɗa ko uddidigol galle Daka Média bandiraɓe heɓe tawtorama bandiraɓe heɓe gaari kono kadi mbaɗi hen jewte belɗe koyno gueɗal ngal ba nen ko dona sampade Ibrahima Seydou Dia en mo ganduɗa ko Ibrahima Kebe en Amadou Moussa en toon to Pinde Radio e dendagal woɓɓe woɓe ganduɗa ɓen mbawa limtude woni bandiraɓe weltare mawde goto kala holli ɗum ɗo kala hitande so ari waɗede kala to wawi wonde wujjude ɓaɗade ma ar tawtere saabu ko ɗum nafoore e mere fedde men CGP ɓe ganduɗa fedde darde rendinde ɗengal jayndiyankoɓe pulaar yankoɓe e nder windande nden fedde dari ha ngoɗon yuɓɓo e ngoɗo heblo wawi waɗede e nder ɓurmitittongo Madina Gounass Sar Abdullaahi Saar mi samni bandiraɓe kala ko musidɗo won Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓe fulɓe andu o dinama Amadou Sambalo golle jubinatonde ko golle joɗe no fewi sen giwi to Madina Gounass jeyeten ko toon to Rissa Tola sukaɓe ɗiɗo goni yoliɓe toon hanki ɗum ko caggal nde ɓe giwi école ɓe mbiya ɓe jaaha ɓuɓɓinoyde ɓalli mabɓe to canal isim pewno sukara tawete to Ziguinchor ɓalli mabɓe jiitama subaka hande o gotel hen yarano koye duuɓi 13 gonguel ngel koye duuɓi 14 jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal ƴetti pellittal uddude yogay consul aji Sénégal ko wayno Paris Bordeaux Mila ha toon to New York ma en jaa ha toon to Italie taw yin toon musidɗo men wonande Oumar Dembel Diallo ko fati banggue uddugol wonande consul mo Mila Oumar Dembel Diallo jam ñalle maɗa yen caggal nde fitinaji waɗi toon to leydi Italie to consul général mo leydi Sénégal tawete toon to wuuro ngo Mila ñalawma hankin hawruno ko mobare jeegom lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati kamɓe noon ɓe holliti ɓe natani hofgo juuɗe toon to consul général mo leydi Sénégal tawete toon to wuuro ngo Milan leydi Italie ɓe holliti noon hofgo juuɗe mabɓe ala taw to haaɗi caggal ɓe wawata ɓamtude golle ɗon to ɓe heɓani yamirore wadde noon on faami hiɓe natani hofgo juuɗe hande ɓe wawi hebde yamirore kala ko nden tigui ɓe ittata gonɗon hofgo juuɗe toon to leydi Italie ɗum noon kamɓe ɓe holliti oɗo sankay ɓiɓɓe Sénégal naɓe wurɓe toon to leydi Italie yo andu tigui oɗo sanga kamɓe koye hofgo juuɗe tidgo tigui ɓe woni caggal to kay eɓe hebde yamirore ma kay gueɗe ɗe kala waw kay dartidede no fewi ɗo noon ɓe hebde yamirore kay golle ɗe kay hay hunde ala ko ligguete caggal fofoof uddama ha laaɓi joni kam hiɓe jooɗi hande ɓe heeɓi yamirore kala gam wawde ɓamtude golle mabɓe toon to leydi Italie taw noon ko consul général mbo leydi Sénégal tawetede kay toon to Milan mbo leydi Italie Sar Abdullaahi Saar hettiyankoɓe weltare TV jokkotomo ɗum kala ko ɗum ɗo tigui woni robino meɗen toon to leydi Italie ko musidɗo moon Oumar Dembel Diallo Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi haɗo ɗo gonɗen to banggue Sénégal internet ko internet mobile to banggue wonande réseau sociaux laylaytirirɗi so wataw artude kono ko donneji ɗi garti guila hanki so tawi na huuɓi donneji maɗa so tawi ala téléchargement goɗɗo ala kala ko mbawɗa hebde to banggue WhatsApp ni Facebook ni TikTok walla ni cate goɗɗe bawɗe saktude mbadiji ko wayno ɓosoje e ko nandi hen kala ɗum noon ko haalidi ndi ɓuura wonde e jaam e kisala jeheten ko toon to Ziguinchor taw ton Amadou Isaga Kebe Amadou Isa Kebe hol kabaruji garanden to Ziguinchor e ko taali ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hetto e weltare TV kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor oto de jaggama hanki taran toon ina rimdi ponoji ina ummi to e ladde ina wayno ɓe ndendini ponoji ɗi fof eɓe totta sukaɓe yo duppu holɗum ɗiɗo ponoji e taliji tawama hen kadi kiisuji koptol molataji ha heewi tawama hen kadi e nder kiisuji he kadi inɗe ɗiɗo galleji yoɗi duppe ɗiɗo bitikaji yo duppe ina wayno noon chauffeur o kam unima e ladde emprunté o noon nane juuɗe tawama hen kadi oɗo liste kadi ina wayno ko kamɓe commerçant ji salum e wone mabɓe e bawol naɓe ina cakkile jamire sukaɓe ɓe e ndeɗo bonande ina wayno sukaɓe ɓene kadi jagganoɓe ɓe kulliti kamɓe nde ñalan fof dokkete ko ujunere yo jaa duppoya galleji yo ya duppoya bitikaji ina wayno arme garannoɗo one kadi fewno ko e ɓeɗo sukaɓe
wannoɓe militaire ha tiriti e waɗɓe militaire fodde duuɓi tati ina mbiya yo jooɗoyo ɗum ɗone kadi fewno ko e mabɓe ina wayno laamu ngu hulliti hanki e radio Zig FM ka ɗo haala ɗum woni ko kalluɗen yimɓeɓe ko wona Mahamnele Mamoudou ɗum ko ene naniri noppi meɗen so ɗum mima ɗon ina wayno bonande hewde waɗi ga henna fodde semuji 10 eɗen mbiya wiide ko collége ina duppa ga henna holɗum sem Lindiane o e sem Lindiane D e sem Bukoto e sem Kande e lycée Pirisaka e centre Djouboko e lycée Dignabo ina wayno ɗum ɗo de boni ha boni beele waɗoɓe examen ɓe eɓe jogori wadde walla ɓe mbaɗata pasoɓe jaaha collége beele mabɓe mbaɗ waɗoɓe BFM mabɓe mbaɗ beele waɗoɓe bac ma mbaɗ ina wayno kayitaji ɗi sun duppama ha wonti ndundi ɗum ɗon noon ina wayno jaabo mum suɓa heɓede ɗum ɗon ɓe kolliti kadi école aji ɗi kadi hay goto guila événement o waɗi feedu joni hay goto janggano sukaɓe ɓe jahata ha jetto musiji ɗi mbiya ɓe jeehe kote jangde ala sono mima ɗo jehen to université Assane Seck toon de bonnande nde luutan ɗo koko boni ha boni gila e restaurant o ha e bureau ji ɗin duppama holɗum ɓe kolliti nan heɓatnoɓe diplôme aji men ɗo e lewru mbatta yaade liggoyade ɗum ɗo fof so tawi duppama janggo sa arti holno mbawɗa wadde ɗum ɗon noon ɓe kolliti bonande ne heewi laamu ngu no uddi damuɗe e université Assane Seck wi sukaɓe jeehe jooɗoyde saabu ɗum ɗo wawa taw jokkede jangde taw nde ɗo bonande ina heewi ɗum noon caɗele ɗene keewi laamu ngu hanki holliti ɗeɗo caɗele beele ɗum ɗo ma examen walla waɗata saabu kayitaji fof so duppama ɗum ɗo ko sukaɓeɓe puɗɗuno dañde ko ɗum ɗo fof perdi beele mabɓe mbaɗi examen walla ɓe mbaɗata ina wayno jaabol mum suɓa heɓede Sar Abdoulaye Saar musidɗuma Ahmed Issa Keɓe gorko motto kabaruji ɗo fof ɗo radio Zig FM jokkodirde e moɗon yo Allah hokku en walde jam Amadou Issaga Keɓe amine ya rabbi ya rabbal alamina Ziguinchor waɗɗani leydi Gambie ko ɗon jeyeten tawen kodde nene Abouba to Gambie kodde nene Abouba hol kabloji garnen to Gambie ambassadeur mo leydi Sénégal tawte to Gambie e nder haalani makko kodde nene Abouba assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu weltare TV ko ɓuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ambassadeur mo leydi Sénégal joɗiɗo e Banjul bisteɗo Basirou Sène kanko tan de eri nde jaam wawata artude e tabita to leydi meɗen te Sénégal caggal nde o noddono yewtere toon to wiite QTV ene wayno tan de o yetti o manti laamu leydi Gambie e gardugol président Adama Barrow caggal nde windi ɓatake celluɗo ngam tan wawde wiide laamu leydi Sénégal ɗiɗo fitinaji taskade toon nde Allah artirta toon dejere wisa hen ndiyam ɓuɓɗam nde Allah kadi wawata dandude laamu président Macky Sall tigui a wawa hisde yetto to yiiɗi yettade ɗo kanko de Basirou Sène omo yetti population Gambie no fotiri hay gardugol président Adama Barrow caggal nde ya ñañi jibinande leydi Sénégal naɓe mbawi wurde ɗo e Gambie uyi noon sa wona leydi jambour noon ene wayno ya teddin kuule muɗumenete mbawa hormade ɗum noon o eri ko jibinande leydi Sénégal naɓe kala wimo yettaɓe saabu ɗum kamɓe de ɓe mbaɗani hay filñitere wotere tene kadi ɓe ɗofti ɗin sarɗiyeji uyi tan omo ñaagui tan nde ɓe mbawata ñibde hen caggal nde yiya yoga e consilaji toon to caggal leydi won jibinande leydi Sénégal naɓe ne naata toon ene bonnate bonnanta ko koye muɗum ene tawi goto bonnanani ɗum kanko Basirou Sène ha joni o erima tan de lundiɓe laamu leydi Sénégal tawateɓe toon to Sénégal yoɓe jaa e dialogue o woni ɓe jewtida e hoorejo leydi ndi ma waw jibinde ɓamtare e fofoof nde tawno geddude haydara ala ko nafata o wi tan de on dialogue so tawi ɓe continue hen ma jibin ɓamtare no fewi wonande leydi Sénégal no andirani woni jam e dejere omo ñaagono noon président Macky Sall nde Allah waɗanta ɗum jam kanum e laamu mum kala e dendagal population Sénégal naɓe to mbawi wonde e nder windere nde kala ko denen Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV jokkodirannomon ɗo e Serekunda kodde nene Abouba sen gewi to Serekunda jeheten koto Mauritanie balɗe jeeɗiɗi moni kala ruttitima e banduma so ɓe gottima ɓe jewtidat so ɓe kettima ɓe jewtidat ɗum ko caggal nde internet a kuppa e nder leydi ndi kala so ɓeɗen gandi internet so tawi kuppama tan sa jooɗi ma dañ mo kalduɗa goɗɗo kono so tawi woni weyene woodi kalɗo gonɗa koye téléphone ma tan ƴukkiɗa aɗa haala aɗa arta kono kadi ngol kuppugol noon addi ɗum ko fitinaji bannoɗi toon to leydi Mauritanie to Nouakchott Nouadhibou Zouairada fayenma ɓoggue babaɓe kay hayɗi ha to mbaña
taw kadi ha ton to roso taw koye seppoji bannoɗi ɗum ko caggal mayde suka biyetnoɗo Oumar Diop wonno ko jamma alen ne jofi altina ɗum noon ko caggal nde wonno toyno commissariat police mo Sébaha yaltinimo toon tan ko rafi mawɗo no feewi nawa to hôpital ko toon wasi fittano mum guila ndena ha ɗo henna taw ala ko nana haydara to banggue autopsie mo laamu ngu hollirno ene waɗa hen oɗo saaha kala ala ko heɓa hen kono noon gam dejgol artude ɗum jeeyi sababu jamma hanki o wonande laamu ngu artiri ngoɗon weeyo ngo internet to leydi Mauritanie keddorɗen Abdel Salama wulde Mohamed Saliha kam woni jagorɗo pétrole gendi leydi ndi waɗi sifande hakkude muɗum waɗi sifande de Bruxelles hakkude muɗum e Union européenne nden sifande ko ɓeydude tension kuɓɓam ɗam hinde courant ɗum ko hakkude Nouakchott fayenma nema gam ɓeydude koppareje jonde woni ko sifa hena al akhbara forum économique jonde faggudu woni ko jooɗi hakkude Mauritanie kame Tunisie nden jonde jooɗi koto Nouakchott e gardogola jagorɗo jeeygu leydi Mauritanie hakkude mum e patronat en woni worɓe joomen ngaluji wawɓe arde wadde ngaluji men nder leydi ndi Mauritanie beele ɓe golla ɓattodira leyɗele ɗe ɓattodira ɓesguji leyɗele ɗe ɓe mbawa gollodirde e dow nandire to banggue faggudu ndema e jeeygu yoga e fannuji goɗɗi kala to leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo yangara ƴetti pelital hanki wonande motoje biyeteɗe Jakarta badɗe ponoje tan ɗe mbiyata tuktuka ɗen noon hanki mbaɗanama immatriculation ɗum noon ko beele keeɓa numéro ji keptine holliti ɓoyata maɓe gudditane ɗo yontere fande ko fati banggue contrôle beele kadi wawde hirjinede e findinedeɓe e saaha kala ƴewtede golle mabɓe no juɓɓirta e no yarata e ndera gendi leydi ndi ha tenti ɓen waɗoɓe ɗum e ndera wuuro Nouakchott sifande hakkude Tajur kame région de Kees moɓe mbiya Kees mo mbiyata caisse populaire de Espagne taw koto banggue finance haalisaji hakkude en cete ɗiɗi nden sifande ma wona milliard uji 4 koppareje ugguye pawɗi temedde jeeɗi capanɗe joyyi million koppareje ugguye gam wallidde Tajur to banggue finance uji muɗum to banggue golle e nder leydi ndi Mauritanie sifande wonde nde ngal cetal waɗi ko cifande ɗiɗi goɗɗe hakkude muɗum Amran kame gollorgal bitegal gonnogal bitegal essande taw kadi ganduɗa ko en cifande ɗiɗi woni baɗade sifande adi nde ko capanɗe jeɗɗe joyyi million sifande ɗimmire nde ko nogase joyyi to banggue gollodirde ngal ɗon cetal noon ko cetal tambingal nguura fabade ɓiɓɓe gendi ndi fabade ɓiɓɓe gendi leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie balɗe tati jillu mum toon to leydi Égypte hakkude makko nando makko Abdel Fattah al Sisi toon to leydi Égypte arti e leydi muɗum ɗum ko caggal ngun jillu ngu o yilli e nokkuji kewɗi ha tenti to banggue faggudu leydi ndi kami duuɗe jangguirde ko wayno université Al Azhar o yilloyima toon kame nokkuji goɗɗi kala oɗo saaha sifande hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɓattodirde to banggue koninkoɓe faggudu e jokkodiral ɓiɓɓe genniɗi ha mbawa wonde neɗɗo goto to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen ha ɗo hen ala taw ko andita ɗum noon ko caggal tajgol internet guila tan capantate goho lewru mayduɗo hen ndu ha yetti jamma hanki o ala kala ko gasi ko fati e banggue wonande on suka taw kadi ganduɗa ko baraɗo nder commissariat ha fittanum jokkiti toon to hôpital mo Nouakchott guila nde noon ha ɗo ala kala ko feeñi e fannu oɗon autopsie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali président de union africaine taw kadi ganduɗa ko Azali Assoumani ko alaɗo makko mo neli woni Mamadou Madi on dañi joɗodade e hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta ɓe mbawi yewtidde ko yaaji on noon yettini ɓattake woni hen ko wonde kanko on gardiɗo union africaine omo fiɓi ɗoftude e wallidde leydi Mali ɗiɗo hen sumgoji membitel eyyi walla ala ha ɓennayi Jami Kisala kadi maɓe ɗoftodira leydi Mali haɗe gueɗe kala ɓuura yuɓɓude gartaten koye jagorɗo min pétrole woni Lamine Saydou Tarawore kanko on acciɗɗo golle mum warte hollirde caɗele mawɗe
teskade e ngalɗo gollorgal caggal koppiraji coura kewɗi Bamako hay nder leydi ndi kala gollodirde catal ngal ganduɗa EDDM société tambiɗo ko fate banggue kuɓɓam leydi Mali holliti ko caɗele mawɗum jeeyi sababu noon haw acciti ngalɗo gollal kewgal caɗele no feewi fedde wiyetede yero wulo debu ɓe kolliti kamɓene jaltini communiqué mabɓe ngam erade to Sénégal to jamde arta toon kono kadi ɓe kolliti oɗo saaha kala Ousmane Sonko ɗo dari aɓe gondi e muɗum guilay peeje haqqilantagal nde tawno on ko pan africanisme kamɓene koye ɗum ɓe dillata to banggue socio politique mo leydi Sénégal haqqillaji mabɓe ne ketti hen no feewi sumgoji wonande référendum tijjaɗi 17 nduɗo hen lewru ɗon ɗo leydi Mali ɗo wiide eyi walla wiide ala koninkoɓe gendi leydi ndi ɓen kañumen gotata ko ñande 11 nduɗo hen lewru beele ñande 17 nde mbawa jogade nden ka e kisal wonande civil en ɓen jogorɓe wotoyde ñande 17 woteɗe noon toɓɓe ɗiɗi tan ko eyi mboɗo yaadi hen walla ala mi yaadani e ko laamu ngu yiɗi addande en ko sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗen to leydi Guinée wonande équipe liggotoɓe RTC woni jayde télé mo leydi ndi équipe mabɓe kañumen yana jamma hanki oɓe gonno e oto mabɓe sanga 23h payi toon to RTC ko groupe joguitiɓe armée ji jani e mabɓe oto mabɓe heela ɗiɗo hen noon gañi ɓen ko jaydenkoɓe kono andaka hol waɗɓe ngalɗo hen baɗal to kanka kene foto wonde enseignant ji tati kañumen nanga toon ɓe nanguira noon ko yidde rokkirde ko fate banggue programme juɓɓudi wonande oɗon examen ko fate banggue woni élevaɓe caggal rewɓe less enen jooɓi kamɓe kaɓe tottama commissariat mo police no jagoɗo wirino kala nanguiraɗo guyka e ɗiɗo hen sumgoji ko satti walla ko teddi walla ɗihen examen ji ko satti walla ko teddi koko fawete e dow muɗɗum sengi wi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paaɗen oɗo hen suka debbo inde makko Lolo Boté kanko Lolo Boté mo inde mum tigui woni Louisa Makossa hanki darima yeeso baaro suuti jungo makko wondi oɗo hen Lola Boté mo ganduɗon mbaɗe haqqillaji moon on maayi gasi hanti wontata ko Lola goɗɗo jeeyi sababu noon ko hande sukaɓe rewɓe heewe ne mbaɗata koye men gona e TikTok ene ɓooro ne kaala ko beela taw ko kalata ko hunde bonde no feewi taw kadi hande teskede réseau sociaux ɓuuri hewde hen ko sukaɓe rewɓe duuɓi 13 duuɓi 14 duuɓi 15 laamu ngu noon nanguimo wonandemo bonna haqqillaji kon cukalon nde wona ko ɓornoto ko timmani omo jangguinaɓe wonde rewɓe ɓe ɓornata ko timmi kadi mo jangguinaɓe haala bonka guilay gueɗe farde ɗin fannuji kala ɗum noon jeeya koye jibde hakkillaji ɓen sukaɓe ɗum jeeyi sababu o nanga wo udda ko hanki wo dari yeeso baara o wondi wo ñaguimɓe ɓilendi kala yaafuya o wonta wattu ɗum tene kadi on baɗanno ɗum o yo mbaɗi haqqillaji mabɓe maayi ko goɗɗo kay jogori wonde ko wona kanko noon hanki o accitama caggal nde ziso heeɓi hoolare acciddemo hanki o to leydi Burkina Faso ko gorko goto jagga on noon baɗɗo hoore mum taw kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida ne waɗa yimɓe recruté ne ƴetta yimɓe ko fate banggue heblo koninkagal so tawi ko militaire jiɗɗa wadde walla ko gendarme walla ko police walla ko douane walla ni ko sapeur pompier walla jiɗɗa golade koye société entreprise walla supermarché jiɗɗa wadde kala o holliti kanko kay omo jogui kala sifa kayit baɗɗo tampon e sifande kala waɗama remplir o fewnanma ha fewa jooɓa halis taw koye fenade bonde ko won signature uji ɗi o wujji o jogui ko cyber criminel kanko hanki wiya teb kono kadi hewɓe kolliti en joɓatnomo kalisaji kewi ɗum ko caggal nde penal ɗe kewi plante waɗi hen nangudemo noon wonti ko caɗele mawɗe no fewi nde tawno koye réseau sociaux o woni oɗo saaha o wiyama teɓa sengi wi to Burkina Faso ko to leydi Thiata Mahamad Idrissa Déby itno waɗi jillu muɗum e nder est leydi ndi ɗo groupe armé ji garno ha mbaɗi toon pelɓodiral manggal no fewi 2022 yeehi toon gam muññitoyde wonande ɓen finoɓe nder oɗon diwan to Soudan gila tan ñande alet jawtuɗɗo henno pelɓodiral armé leydi ndi jeeyi sababu hakken tolno pittali nogas keddi men wi gouverneur mo Darfour on holliti ɗum noon waɗi koto nokku biyeɗo Nimri nokku biyeɗo Nimri ko toon waɗi wi Mohamed Abderrahmane on holliti ɗum to Nigéria ko isine bebbeji woni ko yiita
siftindone kala sa isin bebbeji ne heewi yitede nder leydi Nigeria ɗum ko caggal nde finoɓe wuro wiytengo namun Kumpelle ene tawe nder état mo Abia ɗum noon kene foto wonde nogasi ɗiɗi debbo tawama toon hen nogasi goo ko sowiɓe goto won mo sowaki e bebbeji ɗiɗi tawa toon siftinɗon e Nigeria kala hewɓe ne kewi nangude sukaɓe reɓe daha ɗumen mbaɗa ɗumen e galleji mawɗi gudda ha tiiɗa taw kadi sukaɓe reɓe so goji deedi jibini ɓen sukaɓe mbaɗa ɗumen ko sadakuji musina usti kono ɗo saaha kadi fuɗɗima yitede gouverneur wonande gouverneur état mo Abia o holliti o weltinima armé kono kadi wo noddi ha hande wonande finoɓe e nder état o kala goto kala ɗo woni nde gollodirta e police kame armé leydi ndi haɗe ɗo henna gueɗe mbawa iwde e nder leydi ndi ha laaɓa tokkeña seppoji gulɗi diaw mbaɗi toon hanki ɗum ko caggal nde laamu ngu ɓeydi impôt ha tendi kadi caɗele heege kamɓe ɓeydugol prix ko tawite nder leydi ndi kamɓe noon police ulle mabɓe wonande condi ñamako ha haaɗi lamɗam ɗum woni lacrymogène condi ñamako so naate kinema walla guitema a tohñoto tena islaɗa teni kadi a tampat ɗum woni ko ulla e mabɓe kono waɗi noon hewɓe mabɓe nangaɓe to joolam jaɓeri paadena jagorɗo affaire étrangére mo leydi Amérique woni Anthony Blinken waɗi jillu moma jamma hanke o yettima to Riyad kame jidde kala o dañi joɗodade prince héritier Mohammed Ben Salma ɓe mbawi yewtittoɓe jaaƴe no feewi kono kadi ɓe jewtidi caɗele tawite toon to Soudan ha hande koyɗe jaama beele jamne arta toon kono kadi jokkodiral hakkude Israël e leyɗele araba nde ɓeydete ngal ɗon jokkodiral ɓe kaldi kadi haqqe fodde innama aade ha tendi kadi oɗo henna pétrole wonande mo leydi Arabie Saoudite fiɓi ustude barile mum gam teskede ustugol coggu ɗeɗon barile to fate banggue pétrole e nder aduna kala Iran hanki holliri missile balistique mawɗo moɓe pewni on missile noon hanke ɓe kolli ɗum koye jayde leydi mabɓe kene wona 1.4 kilométre on missile ko wawi yaade ɗum ko hanki ɓe kolliri ɗum gam ƴewdade oɗon missile to Ukraine holliti baras mum pusaɗo ken tolno e 17 ujunere neɗɗo egginama galleji kewɗi nanni ndiyam ɓe joofi noon ko leydi Russie fusi ɗin baras uji kono kadi leydi Russie joofi ko Ukraine hoore mum fusi baras muɗum beele ene happamo leydi France seppoji hanki battuɗi 14 lawol teskama hanki wonko yalti kono kadi ne ɓuranno ɗo kewendi kono kadi kewendi hanki ndi kala ne usti seeɗa ko wona ɗum ko hanki ɓen sardiyankoɓe ko peɗeli guite gam yurnitade ngal ɗon kuulal jeeygal sababu ha seppoji keewe nder leydi France musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garanɗeno kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena